Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettorooɓe Gollal Média e calsalti muɗum, mi salmini on no ngonɗon e no ngonirɗon. Hannde kadi en ngadi waɗde jewte ɗe keewɗen waɗde kala sahaa, ko wiyetee ko bannge hello daartol, haa ni sahaaji abbitaade senngo pinal, dawrugol e ko abbiti ɗi ɗon fannuuji. Hannde noon mataw mbatten ko fannu pinal, taw kadi fannu mo ngannduɗaa ko pijirnooɗo e nder dingiral hanki no mbiyeten ni, mataw sawndo taaniraaɓe haa e dingira e ko abbiti e ɗi ɗon fannuuji. Ko njewten hannde ko noon, heewɓe ne waawi taw en nana, kono taw nganndaa ko firti. Won heen kadi ko ɓuri heewde haa teŋti e yonta ndam nde, mbeɗa anndi nanta ɗum ni saka yaaɓan anndude ko firti walla ko nanndi heen. Njewten hannde ko wootere e lowre pinal meɗen, taw kadi ko wiyetee ko mergi, ene wondi e kasi. En nganndi so tawii ɗum haalaama ɗo e nder Nouakchott, laamorgo leydi meɗen Mauritanie, ene teska hol ɓiɓɓe leñol ngol ɓurɓe waawde yewtude e nder oɗon fannu, walla ni jogiiɓe heen humpito yaajngo. Mo bismillah hannde o ko jannginoowo, taw kadi ko jannginoowo ɗemngal Pulaar ngal, haa ni tuubankoore nde ko abbiti ɗi ɗon fannuuji. Woni koɗo men hannde ko Ceerno Alsan Diallo, kanko bismiɗen hannde yewtere nde ngam waawde yewtidde e makko ko wiyetee ko bannge mergi ene wondi e kasi. Sikke alaa ma en mbaaw uddirde kadi yewtere nde fannu hay sinko seeɗa e bannge celluka. Ɗum ko ngam wallitde enen haalooɓe ɓe so tawii eɗen kaala. Sahaaji wonno haalirte taw wonaa noon foti yaarude ko abbiti ɗi ɗon fannuuji, walla ni bannge binndol e ko nanndi heen. Ma en mbew yewtidde kadi e ko feewti ɗum ɗo so tawii hojomaaji ɗi ndokki. Ceerno Alsan Diallo, ko adii nde eɗen naata e mbunndi yewtere nde, calmina banndiraaɓe heɗiyankooɓe Gollal Média e calsalti muɗum. E fuɗɗoraade innde Allah, joom yurmeende heewnde ɗo aduna, heeriinde heewnde ɗo laakara, jettooɗi ngoodi koɗo makko, kanko Laamɗo jeyɗo binndi. Laamɗo ñalawma darnde, ko aan min ndewata, ko aan min mballikinii, en ñaagii mo yo yawtin en e poocingol e laabi makko, hono ngol laawol ngol o newni e dow annabaaɓe makko. Wondude e welɓe mo ko aldaa e tikkere, aldaa e majjere, amin. Caggal ɗum, en calminii denndaangal banndiraaɓe, wiyooɓe mbiymi, nanooɓe ɗum, yiɗɓe ɗum. Onon kala on koofnaama tedduɗi, taw ko calminaali hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, hakkunde giɗɗo e gijiraaɗo, hakkunde sehil e jaadiiɗo, hakkunde ceerno e almuudo. Sikke alaa, haalde e welde ko haalde e faameede ɓuri saɗde, haalde e faameede fof e saɗde ko haalde ko nafata ko ɓuri tiiɗde, haalde ko nafata fof e tiiɗde ko haalde haalda Allah ɓuri tiiɗde. Yo Geno newnan en haa mbaawen haalde, kaalen ko ina nafa, kaalen ko ina naftoree, kaalen, kaalden sibu mbajjiri. Pullo ko leñol, Pulaar ko ɗemngal, kono yumma pullo e Pulaar ko ganndal. Mo añi ɓureede darno foteede, mo añi halfeede darno rimɗude, mo añi rimɗude jappeeje dow keesi mum ina foti salaade, nde wonnoo waawde ndiyam haɗataa yoolaade, yiɗeede yimɓe kadi haɗataa maayde, heewde ɓinngu suudu baaba haɗataa yaade. Joob Amadou Leñol, a hinnaama tedduɗi. En calminii denndaangal banndiraaɓe ɓe ina tawee e Gollal Média, gila e harbiyankooɓe saasɓe, jaale, kerɗe, ɗe nguɗaani, mbuuñaani, hoyni ɓamtaare ko aldaa yedditaare. Onon kala e kuuɓal e gardugol hono ceerno men Dooro Gueye, en ndewni salminaandu e junngo makko, en paari e denndaangal Gollal Média kala e kuuɓal. Ceerno Alsan Seydi Diallo, caggal ɗiɗo calminaali, banndiraaɓe heɗiyankooɓe Gollal Média haa e calsalti muɗum. No mbiɗen ni, ngartaten ko wiyetee ko mergi ene wondi e kasi. Ko adii nde eɗen ngara heen, mataw ma en nduttir ko wiyetee ko bannge facciro, yiɗde famminde yimɓe ɗe holko woni mergol, walla mbiyen holko woni mergi. Ko adii nde eɗen ngara kadi ko wiyetee ko bannge kasi, holko woni mergol? Tigi, Ceerno Amadou Diop, a weltanaama. Diop Amadou Leñol, a hinnaama kattude. Mataw so tawii a laamndiima ngal ɗo naamndal, mataw mbiyeten ko so tawii neɗɗo resndi neɗɗo huunde, o artini, moƴƴi ko o tawa ɗoon. Sabu eɗen nganndi ka ceerno men e on fannu. Sikke alaa ko woni mergol e ko nanten, mergol woni firti ko firata ko merde. Eyi, mergol ko merde, ko haalde haala nganiika, haalde ɗum taw ɗemngal ina ronka rewde heen no fotiri ni. Sikke alaa so tawii ɗemngal rewi heen, ina waawi joomum taato. Heen sahaaji, so a taatiima, keewɗaa haalde ko ina jibinan ma gacce, woni ƴettaade hoore ma walla e ko nanndi heen. Won wiyooɓe ɗum puri. Sikke alaa ko ɗum ɗon woni mergol, ɗum woni mergol tigi rigi. Machallah, ko ɗum woni mergol. Ko adii eɗen ngadda ko wiyetee ko bannge kasi firo muɗum, walla ni haa yeruuji mum. Mataw e duttode mergol tan njaacinɗen heen. Njaacinɗen heen noon ko anndude yeruuji, ndokka heen yeruuji, wiyetee ɗum woni mergi, haa yimɓe mbaawa faamde ɗum. Kadi mataw ma en paccir, ne waawi taw won binndanɗe loowiɗe e nder mergi ɗi. Tigi, so tawii en mbiyii eɗen kaala mergol no mbiɗen ni, mergol ko haala nganiika no mbiɗen ni. Kono ina waɗi nafoore. Nafoore mergol, so tawii ɗemngal woowi merde, ina hasii joomum wonta ko neɗɗo degiiɗo haala. Eyi, teppiti ɗemngal woni way kono ko jannginta neɗɗo haalde, waawde haalde ni, ɗum woni mergol. Eyi, wadde so tawii en naati heen tan, mergol ko haala jannginoowo neɗɗo yaawde waawde haalde. Ko ɗum woni ko mbaawɗen hokkude tan firo, ngannduɗaa firo hoybungu bannge mergol. Eyi, so tawii en njiɗii noon, eɗen mbaawi rokkude heen yeruuji. Eyi, so tawii eɗen ndokka heen yeruuji, eɗen njogii heen yeruuji keewɗi sanne. Yeru ɓurɗo welde en noon, eɗen keewi haalde ɗum, ko mergol ngol ngannduɗaa en nanngol e tuma nde nanɗen ngol nde, ngol weli en, kono kadi ɓuri addani ngol welde en haa ɓurti ko mo nanirɗen ngol o, si joomum sanki, yo Allah yurmo mo. E o, ko on musidɗo mo gondunɗen, ngol weli en sanne, ndokkuɗen yejjitde ngol. Woni suudu wiinde wiinundu roŋiindu wuro yulndu wutturu. Ngol ɗo mergol ko mergol belngol en. Enen njogii mergol gonngol kadi ngol ngannduɗaa kadi weli en, tagi ngol welde en ko nande ngol e neɗɗo mo jeyaaka e ɗemngal ngal. E ko o jeyaaka e ɗemngal ngal, o haali ngal, ko musidɗo ko Sarakulle, minen mbaddano terminal e Elafi. O haali ngol ko e nder classe o, mi tawa kam fof ɓe ndonki reftude heen. E o ngol mergol nde ngarmi ndeftumi e maggol kadi ngol welimi, nde wonno ko neɗɗo mo jeyaaka e ɗemngal waawa haalde huunde haa ko woɓɓe ndonka reftude heen, kadi ngol welimi. Ngol woni heeñere heende hooñi nder laalogal hoore heende. E ɗiɗo mergi njeyaa ko e mergi ɗi ngannduɗaa ina mbeli en, ina woodi mergi ɗiɗo noon jeyi sababu o ko ko mbiɗen ko. Ngol ko nanirde ngol musidɗo mo ngannduɗaa ko denndanooɗo nguurndam yehi acci en. Ngol gaa ko nanirɗum neɗɗo mo jeyaaka e ɗemngal ngal, ɗum woni ɗiɗo mergi hakkillaaji min ngoni e majji tigi. Eɗen mbaawi rokkude noon yeruuji goɗɗi so a yiɗi. So tawi aɗa waawi rokkude yeruuji goɗɗi, ma en ngartu ndokka yeruuji goɗɗi, kono ɗiɗo mergi ɗiɗi mataw ene foti jogaade binndanɗe poɗɗe loowaade nder heen ko neɗɗo waawi faamde, walla ko nganndanɗaa hoore ma won ko jogitoo e nder nguurndam muɗum, hay so wonaa bannge gaa gaa, weeɓtinde bannge haala muɗum. E tigi ene gasa wonta kala ko ari, ko loowa, lowre loowaande kala, taw ina jogii ko nde nafata, ko nde battinta ko heewi e nguurndam ɗam. E kono enen ko njogiɗen heen tan, ko ɗo eɗen nganndi so wiyaama suudu wiinde wiinundu roŋiindu wuro wuttulu, roŋiindu wuro yulndu wuttulu, firti ko suudu wiinde, firti ko bannge, so en ngarii tan e bannge holko yiɗi wiide ni, eɗen nganndi ko woni wiido. E firti ko suudu wondu e nokku eggaaɗo. Eeyi, nokku gonanooɗo natti woodde. Suudu wiinde wiinundu, firti ko wiinnundu, ko so tawii a ari e mum ni, aɗa annda kam ɗo koko eggaa ko ɓooyi. Eeyi, so wiyaama wiinde ko huunde eggaande, kono so a yii wiinni, firti ko ɓooyi ko eggaa. Eeyi, suudu wiinde wiinundu, neɗɗo wona e huunde ne wona wiido, taw wiinnaani, taw aɗa ara tan nganndaa ɗo kam koko eggaa, kono ko eggaa ɓooyraani noon fof. Eeyi, ruŋiindu wuro, ko ruŋaade woni huccitaani e wuro. Eeyi, o yuli wutturu, eɗen nganndi tan ko maana o yiɗi tan ko annude ɗum haa ano. Eeyi, so en mbii kadi heeñere heende hooñi nder laalagal hoore heende, ɗum ne kadi eɗen paama tan ko addude tan kelme nannditte haa jiiɓo, haa neɗɗo ronka reftude heen. E bannge winndannde noon, tawi no waawi yaltinde winndannde wonde, enen kam en keɓaani heen so wonaa hono kaalden ɗo ni. Eeyi, no mbiɗa ni ko noon, so tawi aɗa jogii kadi yeruuji goɗɗi ngadda bannge mergi, aɗa waawi ɓeydude ɗum, naaten facciri mum kadi nde eɗen ngara ko wiyetee ko bannge kasi. Eeyi, eɗen mbaawi wiyde en njogii mergol, so a wii ngiddumi, ngirbiimi, ngirde, ngirde, gidde, girbi sammeere. Ngiddumi, ngirbiimi, ngirde, ngirde, gidde, girbi sammeere. Ɗo ko mergol. Eewa, so a wii jooni kirsen ngabu coppen, coppen mbogo cotten, cotten mbago njaafoɗon, cotten mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Kirsen ngabu coppen, coppen mbago cotten, mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Kirsen ngabu coppen, coppen mbago cotten, mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Hikka dene dime daneeje dañaaka, holko haɗi toɓa dene, holko haɗi dene dime daneeje dañeede, ko toɓa dene dime daneeje dañaaka. Yaafoɗa min hooram mbiɗa telɓa e haalande nde. Eeyi, wadde so en njokki, aɗen mbaawi kadi dañde, mbiyen, lewru rewi les ruulde. Ɗo so ko mergol ngol juutaani no feewi, kono ina metti rewde heen. So a wii neɗɗo rew heen, yawa noon metta. Lewru rewi les ruulde, ina metti rewde heen. Walla mbabba ŋappi makka. Mbabba ŋappi makka. Ko mergol ngol juutaani, kono kadi mergol mettungol rewde. So a wii kadi, mbati ŋati mbati, juutaani, kono ina metti rewde. Ɗiɗo ko mergi dabbi, kono aɗi metta rewde seeɗa. Ko noon ne, so a wii mbeɗu moɗi mbeɗu, walla molu moɗi mbeɗu, molu moɗi mbeɗu, molu moɗi mbeɗu kadi ko mergi dabbi, ɗiɗo ko dabbi, kono ko mettude reftude seeɗa. No mbiɗa ni noon, ma en ngar seeɗa e facciru, hay sinko gootol e mergi ɗiɗo ndokkuɗa yeruuji battindiiɗi. Ko fete bannge to mbiɗa ɗo coppumi mbago, cottumi ngabu, coppumi ngabu. Eyi. Ɗo, ngol ɗon mergol, a haali ɗon bannge ko wiyetee ko mbago. Eyi, holko mbago yiɗi firtude? Moƴƴi. So a wii jooni kirsen ngabu coppen, coppen mbago cotten. Kirsen ngabu, ngabu eɗen nganndi ngabu kullel ngel, gonowel ndiyam wiyetee ko ngabu. Kirsen ngel coppen, coppen teewu ngu. Ewo, coppen mbago, mbago woni gawri ndi ɓenndaani. Eyi, so wiyaama mbago tan ko gawri mbaggiri ndi ɓenndaani. Coppen mbago cotten. So en coppi mbago ko, cottoyen ɗum, cotten. Mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Firti ko ndefoyen ñiiri gawri ndi ɓenndaano, ndi mbiyeteendi mbago ndi, ndenndidinen ndi e ngabu. Woni mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Kirsen ngabu coppen, coppen mbago cotten, mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Machallah. Woni no mbirɗa ni, kirsen ngabu coppen, coppen mbago cotten, Mbaɗen ñiiri mbago e ngabu. Ɗum c'est important. Ko huunde mbaɗen no mbiɗa ni ko teppitoore ɗemngal. Jooni jaɓante ko wiyetee ko bannge kasi, kokken heen kadi yeruuji e firo, mbaawen kadi wallude banndiraaɓe e nder oɗon fannu. E ceerno Alassane, haa jooni no mbiruɗen ni, jokketen ko oɗon fannu. Ha, ko adii ko fof, holko woni kasi, walla mbiyen holko woni kasol? Tigi, kasol ko haala muumaaka. Eyi, kasol kañum ina seerti e mergol. Kasol kañum ko haala muumaaka, ko haala ngannduɗaa ko tinndinoowa ko heewi. Ngannduɗaa ko haala haqilanteeɓe. Lowdi muɗum ina hasii ko neɗɗo haqilante tan waawi ka faamde. Firti ko eɗen njogii hanki ko kuutortoɗen e nder men, taw eɗen kaalda, hay so ko neɗɗo ɗanoowo ɗemngal ngal, taw ina jooɗii, taw anndaani ko njiɗɗen haalde ko holko woni. Eɗen njogii bannge ɗo kuutorten, taw koye pinal he jeyaa, woni weñcitde ɗemngal ngal, ko wiyetee ko ganooje. Kono eɗen njogii fannu goɗɗo, taw en mbeñcitta ni, taw ko noon lelorii ni, ko noon kaaldaten. Kono aan, a anndataa ko aan joofi ko yiɗi haalde ko. A sikkat kaaloowo o haalta ko haala goɗɗum, taw noon ko haala ka ko aan ka woni ko aan haaldata e makko, walla ko aan haala ka noddi, kono aan ndonka faamde ɗum. Eyi, so en ndokkii heen yeru jooni, mbiyen, yeru meeɗiino waɗde sahaa gooto, koɗo gooto immi, o yehi, o ari e wuro tan, o jippi musidɗo makko. E o, ndeen o jippiima oon, ɓe ngoni nder suudu, aɓe njeewta no nganndirɗen ni, e joom suudu o woni e fewjude bottaari. O fewji bottaari, o defi haa o defti. Kono noon e ndeen tumaare, koɗo woni yimɓe njaɓataa ñaamde rewɓe. Ene keewi waɗaaji caloo ñaamde rewɓe. Jooni noon kanko debbo o yiɗi heɓde joom galle makko ngam anndude mbele koɗo o ko ina ñaamda e rewɓe walla ñaamdataa. E o ronki heɓde oon, o anndi heen, o felliti yo huutoro kasol. O ari noon, o dari e damal suudu, o salmini, o wi, "Baaba galle, mbele nagge hoɗe nge o wardata koye nayi walla nge o wardata e nayi?" Kanko koɗo o, won noon ko hakkilante, o fadaani jaabtol joom galle o. Firti ko o faami ko kanko haalda. O heɓɓiti, o wi debbo o ni, o wi nagge hoɗe nge kala ɗo nge waɗa ko ɗoon nge oras, nge alaa caɗeele kanke. E firti ko o yiɗi wiide ko joom galle makko o yiɗi wiide ɗum ko mbele koɗo o ina ñaamda e rewɓe walla ñaamdata. Aɗa anndi ina hersini yottaade tan so wonaa baawɗo heen no denɗam, ceerno am Aissata Ba ni walla Nenne Ba ni, yotto tan huccira e joomum wiya, "Aan koɗo men o ñaamdata koye rewɓe walla ñaamdata?" Aɗa ɗum ne hersini ni, e kono o huutori hakkilantaagal. Wadde o yiɗi wiide noon, oon ne kañum ne faami, jaabtii mo, wi kañum alaa caɗeele bannge, oon bannge. So en ndokkii kadi kasol gonngol, meeɗiino kadi haa jooni yimmiraaɗo gooto ne yaha e wonde ɓiyiiko, ɓe ɓiyiiko debbo, ɓe ngari, maa to jamma tawi ɓe ladde, ɓe ngari e wuro. Ɓe njiɗi waalde ɗoon noon, ɓe ngari tawi ɓeen leliima. Eɗen nganndi so a ari tan taw lelɗe hankadi keedi, walla yimɓe leliima ene hasii tawa hiraande ɓenni. Jooni noon o ari noon hankadi njaati goo aani, yiɗi ƴeewa fewjande ɓe hiraande. Immiima noon, yehi no jogii baali, naatoyi nder baali to, ngam ƴeewde holko foti fewjande ɓe hiraande. Ari findini ɓiyum. E o wi ɓiɗɗo o yo immo yaha hirsa toon dammol adda tew. Kanko koɗo mawɗo o nani tew. E oon immiima yehi hirsi arti kadi haali haala tew. O nani tew laabi keewɗi o sikkiti. E oon sahaa noon aɗa ara e galle taw ko sukñaaɓe ngarɗa. O nani tew, tew noon o sikki ɓee no kaaldata tew, tew jooni jamma ni. Est-ce que wonaa kamɓe njogori ñaameede? O huli. E o kadi oon debbo mawɗo nan jooɗi ne yewta ɓe. O waawi wiide ɓiyiiko immo njen. O sikkitiima kono o waawi ɗum immo njen sabu ɓee ne mbayata ko sukñaaɓe. O wi noon ɓiyiiko, "Kumbam, kumbam, mbaalu manngu waɗi mee, porti mbaɗi mee, immo haa kooten wuro cooje ɗeeleeji." E o jooni noon kanko debbo mawɗo goɗɗo jewtannooɗo njaati goo, o faami waajo ko yiɗi fawde ɓe cukuñaagu. O wi on seeno alaa, walla ɓokki alaa giye, seeno alaa ñuuƴi, pitte leloy ɗaano ɗe. No, seeno alaa ñuuƴi, so na taw ko, walla ɓokki alaa giye, so na taw ko koose ndasi ngaddori. Pitte lele ɗaano ɗe. O wi mo, seeno alaa ñuuƴi, ɓokki alaa giye, so wonaa taw ko koose ndasi ngaddori. Pitte lele ɗaano ɗe. Wadde o wi mo, o yiɗi wiide ko galle o alaa sukuñaaɓe. Ɓe ngonaa sukuñaaɓe kamɓe ne, so wonaa taw ko kamɓe ngaddori sukuñaagu e galle o. E ɗo kadi ko kasi ɓe kuutori, so tawii no oya ko njaati goo o nanata, faamaani haala ka, kamɓe aɓe mbaawi faamdirde ɓimmooɓe njaha. E o walla so tawii no kadi woni o alaano ngol ɗon kasol, o ronkat haalde, omo waawi haalde tan no haala ka fewrani, wiya ɗum de siran walla ronka haalande ɓiyiiko debbo. Ay, ɗo ko kasol kadi o huutori kadi ko haqilanteewal. Ko haala ngannduɗaa kadi noddu ko haqilantaagal, ɗum kadi ko kasol, ko e pinal he jeyaa. Eyi. No mbiɗa ni, Ceerno Alsan, aɗa anndi wonde yeru tan sen ngasniri hedde yummiraaɗo nayeejo ɗo yewtanno koɗo ɗo e ɓiyum. Ene kasi ɗi no njaari ni, o ga haali kasol, o to jaabtiima ɗum e kasol. Eɗen mbaawi wiide sinno wonaano kasol, joomum haali tan ouvertement no mbiyatni e bannge welitaare, wiide ar njoften ɗo galle sukñaaɓe. Ne waawi so tawi ne waawno jibin tooke wonɗen mawɗe. Kono noon nde o haali kasol ngol no haaldir ɗum ni, on faami ko ɗum o yiɗi wiide, kono no rewaani e innde nde, won ustir tooke ɗe. Eɗen mbaawi wiide kadi kasol mataw won ko jogii ko bannge goɗɗo fannu oɗon. Eyi tigi, aɗa anndi Amadou Diop, Amadou, mi haalan ma tan, ɗan e naadira naamndal ma ngal kaalɗa ngal. Jooni kaalana kam haala. Aɗa yenna haala ka. Mi yiɗa yeddude ka. Mi wiima, "Ii, aan Ceerno Amadou, est-ce que mbele ko kaalɗa ko ne waawi wonde?" Aɗa anndi ina hoybi e wiide ma aan ko kaalɗa ko ko fenaande. Firti ni hay so aɗa jogii heen dalil, ne waawi mbaasaa rokkude mi dalil o. Eywa, ɗoon ne firti kasol ngol hoybini haalande nde, sabu ɓuri hoybude e huccitde maɓɓe tan mbiya ɓe kay ko sukuñaaɓe. Ay, ɗoon ka kaalɗo tan. Ga noon firti ka kolluɗo ko sikkini, e way kono ka kolluɗo ko sikkini. Firti ko hoybini, sabu ina holla wonde oɗo kaalɗo kam no way fof ko hakkilante. Taade noon ko hakkilante, omo faamondiro. Taade waawi huutoraade kasol. Firti ko omo faamondiro. Jiidaani e baaɗo heen no baaba honi tan, taw waɗata tan, fiyata tan koye ɗuure. Firti ko alaa hay hakkilantaagal walla, eyi, alaa ñeeñal walla pinal ni huutoraade ngam waawde, e waasde rewde ɗo foti rewde ɗo. E ɗum ɗo ko hakkilantaagal manngal, firti won ko ustata e tooke no feewi. Ɗo joomum mo kaalmi o windaani mo. Ɗum fuɗɗi haa tan. Eyi, Ceerno Alassane, haa jooni jokkaten koye fannu kasi ɗi. So tawi kadi won yeruuji goɗɗi mbaawɗa ɓeydude heen oɗon fannu no mbiɗa ni, dokkira yimɓe kadi ɗiɗon yeruuji, kadi paccitora ɗum gooto, holko ɗum yiɗi joofaade? Eyi, moƴƴi, mi rokka kasol gonngol, ngol kam ko kasol koybungol tan, ko yeewtere tan, enen tan mbiyen ko yeewtere ngonɗen, enen njewtitteno. Kono haala ka no ardi e men ni, jaggirɗen ko haala ko kasol, enen yiyannde men. Sabu lelngo haala ka, mbatti ɗum ko annam kasol ni, ko kasol tan. E sabu ngonnoɗen ko ɗo, ko 2011 wonno, e galle gooto eɗen koddi e Fulɓe Jeeri, machallah. E o, enen njeyɗen to ko diiwaan to wiyetee Sangilo Baali, wuro wiyeteengo Luggere Pooli Boɗeeji. Koddunɗen ɗon ko e ɓeeɗon ɓe njeyɗen ɓe, ko ɓeen koddunɗen. Kono so tawi mi tawaaka, kamɓe e Fulɓe Jeeri ɓe, ɓe nanondirta ngaddino. Ɓeen mbiyata ko nanta ko ɓe kaalata ko, kamɓe mbiyata ko ɓe nanta ko ɓeen kaalata ko. E kono min so tawi mi haali, minen njeyda, kono ina hasii ɓeen nana. Waɗi sahaa gooto amin njooɗodi, minen fof amin njewta. No waɗi heen so gooto ko wuro amen jeyaa. Omo yewtida e gooto e Fulɓe Jeeri ɓe. Maa to yewtida e mum ɗo, e o jali. On noon yiɗi haalande goɗɗo o, won ko yiɗi haalde e makko, huutori kasol. Wii, "Aan kam, titi a yii joom maknayal ngal." O, kanko de ko mayri wojji. O wii, "Ko mayri wojji." Goɗɗo wii, "Mayri kay yo a sum funnaange." Ayi, ɓe continue yewtere nde, min mi, mayri kay yo a sum funnaange. Ewo, min mi heɗiima yewtere nde. Ewo, kadi mi faami ɓe ngoni koye haalde oya, keɓɓiti mbimo mi kaw, hannde ko ɓe koye ma ngoni. O wi alaa, on wi kam alaa, an ka kirɗo tan kaalda me ɓe ko, kono ɓe alaa ko mbi kam. Mbimo o wi ma ko joom maknayal, makna firti ko laafa. Ewo, o wi ma ko joom makna, an tan gooto waɗi ɗo laafa e gooto waɗaani laafa. Ewo, duttiɗa njalɗa, o wi ma mayri wojji, firti ma o ɗakkude ma ne wojji. Goɗɗo o wi mayri yo a sum funnaange. O wi no ndi way wojjude ni, ndi way kono jeeyi ne, ɗo ay sumde hay funnaange. Ay firti ko haala ɓe kuutori, oya tinani ni ko ɓe nani ko ɓe kaale mum, jokki yewtere mum. Ay ɗum ɗon ko kasol, kono kadi ko kasol ngo ngannduɗaa o huutori ko celluka. Sabu sen ƴeewi ɗo jooni mayri ko lomto jeyal ɗakkude. E o huutori ko lomto jeyal ɗakkude. Firti ko hay e nder bannge celluka won ko waawi addande en ko heewi. O wiyaani ɗakkude ndi. Kono o wi tan ko mayri o addi ko lomto jeyal ɗakkude ndi. E o goɗɗo ko mato ko baaba ko gooto kañum ne yirno tan yaade galle janano. E o on ko ɗannoranooɗo. E o ara ɗon ɓe kiira ɗon, mato ɓe kiira tan ko e golle ɗe peewaani. Haa hankadi ni aɗa anndi so a woowi huunde, so a reenaaki ni cikkata ko aan jeyi ni. E o waɗi sahaa gooto tan caggal futuro o immi tan o yaaɓani toon. Ndeke debbo mo yahanatnoo o, joom galle mum arti o tinaani. E o on ni woni nder suudu eɓe naatti. Kanko ari, o heewno tan ko so ari o jooɗo boowal, o fii ɗum daande, o wona e haalde mum, o wona e haalde haalaaji cangarte, haalaaji ɗi peewaani. O yetti tan o jooɗi les tente boowal, ɓeen noon ngoni nder suudu, kañum e joom galle mum. Jooni noon, o salmini tan, debbo o heñi law wii mo, so a ariino e weendu, oto artu e weendu sabu taawre yaɓɓetiino takkere. Ayi, o faami wonde debbo o wii mo ko joom galle o arti. Ayi, firti jooni noon o heɓɓiti kanko ne o wii debbo o, "Aywa, jam nanta hedde kaari. Aan de mi wayri nande ma tan, mi wayri ɗo, so tawi a haalde e kaari, mbiya mbiɗa salmina mo." Kadi kanko e on ko ɓe sehilaaɓe. Ewo, hankadi o waɗi comme no tan ko garnooɗo jokkude enɗam ni. On heɓɓiti wii mo kaari ke arti. Ɓe, kanko e joom galle o ɓe calmondiri. Aɗa anndi so wonaano noon, Joom galle o, so hawrini joom galle o, kañum ne ko ina faama haala walla ina faama, anndu wonko kewi ɗon, kono on faamaani, mbiɗa anndi kañum ne wayi tan kono ko, eeyi, ko baaba ko tan faamaani, ko debbo o haalde o e ko. Eeyi, kanko on so faamata tan haala, o jokkan haala tan, wona gacce bonɗe. Eeyi, o yiɗi wiide so a ari weendu, aɗa anndi weendu jooni. So wiyaama weendu ko weendu. Taawre wiyaama, so kala nde wiyaa taawre yaɓɓiti takkere, eɗen nganndi taawre ɓuri mawnude takkere. E firti kam ko jeynoo ko arti. Eewa, taawre kala nde fawi e dow takkere, takkere nde majjat. Taawre woni ngelooba, yiru ngelooba, ñiiwa en, e ɗum wiyetee ko taawre. E ɗen naaɓe jooni mbiyetee ko taawre. Eewa, takkere noon hankadi woni ko famɗi ko, woni ko wayno boyi en, ko wayno e ko nanndi heen. E wiyetee ko takke. Kala nde taawre fawti e dow takkere, takkere majjat. E firti kam ko anndu ko jeynoo ko, joomum arti. Ngonɗaa ɗo wonaa jeel ma wonno, joom jeel arti. E ko ɗum maana o yiɗi wiide. Noon, Ceerno Alsan, aɗa anndi so tawii en kaali ko wiyetee ko bannge kasi e mergi en, haani ko eɗen njogii kadi ko wiyetee ko tinde e daare cifti fof, wonko njogiɗaa heen waalaare mawnde. Kono noon, ma en ngartu toon e tonngol, sababu no keddoɗen ko hojomaaji meɗen joyi battindiiɗi. Hankadi ko heddi ko mataw ɗaccen haa ñalawma goɗɗo, ngarten kadi ko wiyetee ko bannge kasi walla mergi. En ngartat seeɗa ko wiyetee ko bannge celluka ɗemngal ngal, etoɗen haalde heen. Haa teeŋti ko ngannduɗaa e bannge ko wiyetee ko haala, yimɓe ene kaala ɗum. Yeru ko wiyetee ko hakkunde on e mon, hakkunde men ene wonde en. Ɗum noon, mbaɗa anndi heewɓe ma miijo, mi salminii mon, mi salminii on, a faami? Mi haalanii en, mi wii men e geɗe mbaɗe noon. Firti ma waawa ko pamminɗaa yimɓe holko seerndi ɗee ɗoon geɗe. Geɗe heen fof kadi holto foti arde? E tigi, Ceerno Amadou, a hinnaama. On bannge kam, so a wii eɗen naatni heen toon, mataw eɗen naatoya tan, kono kam en ngalaa heen humpirni. Eyi, tonngiren tan bannge kasi ɗi, no woodi heen kasi ɗi ngannduɗaa ko kasi wona e mergi jaafoɗon, mergi so a juumi a ƴettoto. Eyi, ndokken ɗin tan, ngaynen, ngarten e naamndal ma battingal. Woni yeru jooni, so a wii ilam ɗam wuy wuyti ɗam way wayti ɗam sori les kuutol kojoli kaawam ɗo jooɗinoo ina ñoota gudde tekke koltu debbo mum. Ay, ngol ɗo mergol ko mergol, so a juumi tan, ƴettoore nan heen. Walla yimɓe fof cooyti cooyle gese baamumen, minne mi yaha mi sooytoya e sooynde ngesa baabam, mi arta mi ñalla helde ngerƴu baafal. Eyi, firti ɗo, so a anna kadi, so a juumi tan kadi ka ƴettotoɗo. Eyi, walla mbiya colli fof mbi riw ngacci gaɗɗe jeeɗiɗi, maama wi riw hocci gabbe jeeɗiɗi. Eyi, e ko nanndi heen, ɗiɗo ne ko ngannduɗaa ko jalniiɗi, ko so a juumi tan ƴettoto. Eyi, so tawii en ngartii hakkunde mon e on, en luggiɗintaako heen, kono tan ko huunde teskinde e ɗemngal ngal, ina yimɓe heewɓe ina kuutoroo on ɗo mon woni, walla ina kuutoroo mon, ɓuri heewde huutoraade ko mon ɗo on woni, walla kuutoroo men ɗo en woni. Ɗe yimɓe heewɓe teskinɓe ina kaala ɗum. So tawii tan en kaalii tuubankoore, wonata ko hakkunde, so a wii mon e on, wonata ko hakkunde pronom personnel e oɗo, wona complément, pronom personnel e entre vous et votre, e woni adjectif possessif. Eyi, ɗon wonata ceerungal hakkunde oya ko jeyɗa, o to ko aan lomti. On lomtoto ko on e en, kañum lomti ko neɗɗo, kono mon e men lomtoto ko jeel neɗɗo. Eyi, ɗo ko jeel neɗɗo. Jooni noon, so a wii mi yii mon, mi yii mon, ɗo yiide ko gollal, firti ko gollal ngal sokli ko lomto golloowo. Eyi, mi yii on, firti ɗo ko lomto foti wonde. Wadde ko mi yii on foti wonde, wonaa mi yii on. Eyi, mi salmini on. Mi salmini on, mbiya mi salmini mon. E won heen ni yahooɓe haa bonnoya haala ka, mi yii maama, mi yii moomo, e ɓuri bonde. E wadde, e walla mbiya yo Allah dandu men. E o Allah dandu men, men ko lomto jeyal, lomti koko jeyɗen, paɗe men, galleeji men, wutteeji men. Wadde foti wonde ko yo Allah dandu en. Allah rokka men, ko alaa foti wonde ko Allah rokka en. E raɓɓiɗinaade tan, on bannge yimɓe ɓe ne keewi, e te ko ɓuri heen heewni, ma taw ma mbiyen ko yimɓe heftinaaɓe e ɗemngal. Kono ina keewi waasde teskaade oɗon bannge, te ko geɗe teskinɗe hakkunde mon e men. Aɗa anndi ɗo jooni, so a haali ɗum, ɓuri mettude heen, ko so a haali ɗum e tuubankoore, aɗa waawi jaleede duuɓi 10. Kono taw aan ko noon kaalata e ɗemngal ngal. Eyi, so a wii ɗo jooni e français tan, j'ai votre salut, tan à la place vous o, a waɗi ɗon votre, yimɓe ne mbaawi jalde ma. Kono aan taw ko noon mbiyata, taw ko noon mbiyata aan e ɗemngal ma ko noon mbiyata, kono a teskaaki. E wadde firti ko alaa e sago teskoɗen woni geɗe, e gila e no kaaldiren haa en lelnirten e gila e lelngo. Machallah, ɗum ko lowre yaajnde kadi ko lowre mon. E en njaafniima nde taatoyɗen on bannge, nde wonnoo wonaa enen njeyi, ko en remɓe ko wonaa ngesa men. Seydi Diallo. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗotonooɓe Gollal Média e calsalti muɗum, mataw yewtere men ko ɗo haaɗi haa sahaa gaɗo so tawii Allah jaɓi. Jooni hankadi ko konngol ma cakkitol, ko mbaynortoɗaa e bannge ko wiyetee ko kasi e mergi, haa ni e waynaade banndiraaɓe heɗiyankooɓe Gollal Média e calsalti muɗum. Tigi, Ceerno Amadou Diop, cakkitortoomi ko wiyde yimɓe ɓe yo ɓe tinno, ɓe mbaasa wonde ko ceernam, Ceerno Njaay Seydi Amadou, gorko mo Jiinge Jeeri, Jeerel Tummbere heewi wiyde ko, ɓe mbaasa wonde abbi heɓaani, arti tawtaani en. Oto ngaccen ko njoginoɗen, wona kadi en njogoraani heɓtoyaade ko ngabbiɗen. Eeyi, firti ɗum ɗo ko enen njeynoo, te ko pinal manngal. Fuuta hanki yiino haa dingiral mum wiya jaaɓi haaɗtirde woni université. Waɗi ɗum ko ɗeeɗo geɗe fof ko toon tawatenoo. So tawii en ndañaani fartaŋŋe rew toon, en keɓataa ɗeeɗo geɗe. Hannde en mbaawaa waɗde dingiral no dingiral waɗirtenoo. Kono kay eɗen njogii dingire ɗe ngannduɗaa ko enen njeyi dingire men WhatsApp, dingire men jewtidiiɗe, ko mbaɗten heen naamnde bolle puuyɗe, ko ngatten heen ko alaa maanaa ko. Nduttuɗen e wittude e ruttaade geɗe ɗe ngannduɗaa ina ɓeyden bannge pinal, ina ɓeyden bannge e geɗe men keewɗe ɗe ngannduɗaa eɗen ɓoccitore ɗum, mbaɗten ɗum jewte, ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum woni ko mbasiytoomi renndo ngo kala. Bannge goɗɗo ko semmbinde gollal média kala, e weltanaade ɓe e golle maɓɓe dariiɗe, e golle maɓɓe tiiɗɗe, njaafoɗon. E sikki alaa, mataw ko leñol ngol jogii ko ɗum tan, wiyde yo ɓe njokku golle, e hay sinno jokkude golle ɓole jokkata golle. So Allah ko ɓe semmbuɓe, kadi ko ɓe harbiyankooɓe, e kadi ko ɓe tiiɗɓe ko ɓe mbaɗata ko. Won noon ko yimɓe ɓe ngannduɗaa heftinaaɓe, hay so wonaa tan e bannge oɗon. Ina heewi ko naati tan e huunde waɗi ɗum, taw ko nden tuma nde ari tan e ko keewi ko yiya, kono kamɓe ko ɓe yimɓe heftinaaɓe banngeeji fof e bannge ɓamtaare ɗemngal. Eɗen mbiya yo njokku golle, eɗen caggal maɓɓe. A innama Seydi Diop, a weltanaama aan hoore ma. Gollal Média. A jaaraama Seydi Diallo. Ceerno Alassane Diallo, kanko wonno hannde koɗo men e nde ɗo yeewtere. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe Gollal Média e calsalti muɗum, min ñaagiima on kadi yaafuya no feewi. Kala pergitte baawɗe hawreede e nder yeewtere nde, ko feewi heen fof ummorii ko to Joomiraaɗo, ko woni heen fof ko to amen ga. Ɗum noon, ngonen e jam, on njaaraama haa ñalawma goɗɗo so tawii Allah jaɓii.